Ramadan, Ramadan, Sharu Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadima hot sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Sharu Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadima hot sawandane gantuji mum. Metina tangana ngelawna Allah def leen fu ne dem naa fépp fu ma yaakaaroon dem naa mais dara changé bis bu ne muy gën a dëgër bis bu ne muy gën a métti te ki ma yor mu ñal ma fu ne waaye yàlla baax na xëy na bés dina ñëw mu changé fépp fu ma yaakaaroon dem naa waaye daal. ah ni de yaa ngi toog dinaa dem marché de bu fekkee am na foofu dara. wallaahi. dara amul. dara dem naa fu ne fépp fu ma yaakaaroon dem naa dox naa fu ne fépp fu ma mënoon yaakaar dem naa waaye dara amul. kon baax na. yàlla baax nekk ci biir. Samdu yurmende hewndu baraj Koorka ko fari lemma ne wadima hota wondane gantuji mum. Naflu ganni yoda innamal a'malu binniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma. Shahru Ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum. Hoto hat hoore ma ñamda yarde tawa hora nela putuda ko hoore ma. Tampere. Jipima. Kura tampani nange. Min rawul. Jung ñam bindirta. Ɓuri de ñam ɓuri service de ga. Encore rien. Voilà. Client. Client. Min rawul. Calcul mbare. Calcul. Calcul de science wala. Holɗo. Mat. Mat. Taw jon ko mbaɗɗa less ɗo mbaɗa 6 dow mbaɗa 2 ɗum ɗo ko mbaɗɗa less mum ko ɗum 3 Donc 6 plus 2. 6 plus 2 an aɗa joji less mum mbatta ko ngal bardagal ko woni wona ko 3 wonnat ɗon 6 plus 2 6 plus 2 wonɗo légal o ko jimmi andugol ɗum égal 8. 8 Eh. est ce que ko 8 pas 16 6 1 2 3 4 5 6 7 8 ay 8 aɗa ɗum ni ndekena harti bamma seeɗa Iyo. an kay an seɓori yumma An babu ko jumlana dam. hoɗum Na ko gaddana akol amin min ko min jeddidir hanin tampi. Uyi dabbo sen janga ko dande do. Wona dabbo sen janga ko dande les. sene jangga holɗum kay Sen janga bismillah. sene juuɗo Eh. o wi sene juuɗo janggat dande o an ko mbiɗa an ɓinguel ngel ko mbiɗa Min bimi dande les. an wari bamma mbombu an wari yumma yumma tan bojji an hamni tukles hoto daran tukles mbiɗa yiɗ ɗum an ɓeni juulen jangga dande less ɓeni jungan ene jangga dande dow an cuɓaɗa less kuɗaɗa allah kuɗaɗa kuddilingel ñolguel Allah nan dow ɓene goni funnaguel nodda hinnaguel nodda rewon nodda worgon nodda fuurankoɓe nodda noactionnaɓe nodda aɗa janggiri less dande dow janggata dow ha yimɓe gandata foorere wawi ka ɓinguel hammadal kono sa janggui dan less ka yimbiyata ka wawa ko ɗum won janngilgol ma. ko ɗum won janngilgol ma cukalengel. a nanani ko posi ko sa nanno ko posi o hande ko goɓɓal tawɗa bamma kene horini tampi so wonani ɗum an kam holto ɗum winda e defte. holto winda e defte debbo e gorko sene juulo debbo ko haala ko dande dow gorko ko jangira ko dande dow. faman jiɗɗa haalde ko mbimi ko question mo namdima ɗo eno e réponse mo kokkuɗamo o safi wona ga goto.
debbo ko jiɗɗa sen juulo hon meeɗa yi debbo sen juulo jangirɗani to o hamma o namdade yumma kono yumma kon debbo min kom debbo min wona ko worɓe pour namdede pour mi ade wona mbiyam saɗa sohli ganda wona o kuccata he remdu c'est bon a ɓuuri yumma c'est bon an joni wona ko ɗum heddi aɗa jandilam yeeso ɓinguelam aɗa bonna kaki yimɓe wona yo continue an jeeyi ɗemgal ma min jeeyi dépasse am somdu yurmende hewndu barrage korka ko farillema ne waddima hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamda yarde tawa hora ndela hutuɗa ko hoore ma